assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amin calminon e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe foof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti hande no feewi e ko min mbawi artude jokkande on yewtere mon lawol peewal. Hande en jokkat e yewtere men nde puɗɗino ɗen e jangde men ɓennude nde guinnirɗen holi miijo mon e Yeesu. Ngal namdal ina heewi nafoore, sabu to natoyta laakaro janggo yowiti koye miijo ma e Yeesu almasihu o. Min namninoma on e yewtere men ɓennude ko woni miijo mon e jibinede Yeesu hawnide nde, sifa makko ceniɗo o, haala makko belka ka, bawɗe makko mawɗe ɗe e inɗe makko towɗe ɗe. Hande noon amin jiɗi namnade on namne 5 goɗɗe patuɗe Yeesu almasihu. Goo, holi miijo mon e maayde Yeesu. Mbele aɗa andi to maayoyta, walla no maayirta. Mbele aɗa andi nde maayata. Min e mon fof njaɓen en ganda hen hay hunde. Kono Yeesu wayano no menni. Kanko ombo anduno to maayoyta te o habri ɗum. O habrino kadi no fotno maayirde. O habrino almuɓe makko o wi ɗumen, eɗeni ngabbita Yerusalem ko annabaɓe ɓe binduno e ɓi neɗɗo o ko fof koko timmata. Ngati ma o wedde e juuɗe ɓe gona Yahudi en ɓe, o fijire, o lepte, o sirƴe, te caggal nde o karwisa o ware, kono o wurtat ñande ñalawma tataɓijo o. O haalanina almuɓe makko kadi nde o fotno maayde, manam ñalawma mo ganduɗa ko ñande hen Yahudi en fof poti layyade jawgel kew dandore ngel. Koye ngun ñalngu o fotno maayirde no jawgel Allah momtowel bakkatuji aduna fof ni. Yeesu meeɗa bakkudinde, ko ɗum waɗi ombo wawno salade maayde, kono o labori maayde ko sababude ɗoftare makko faade e baaba makko, wondude yidde makko nde o jogino e bakkudinoɓe nde. O rokkiri wonki makko ngam men. O maayiri ko beele eɗen jaafe naaten aljanna. Hakke duuɓi 700 ko adi jibinede almasihu o, annabi Isayi haalino ko waɗi dandowo o ina maayo. O wi, o yuwira ko sababude goofi men, o moññira ko sababude bonandeji men, kuugal timminowal en ngal fawa koye makko, ko gañanɗe makko cellirɗen. Enen fof gonnoɗen koye dundade no dammuli ni. Goto emen fof rewno ko laawol mum, te jomiraɗo o fawi e makko bonande men enen fof. Ɗiɗi, holi miijo mon e polgu Yeesu e dow maayde, manam gurtugol mum. Yeesu maayi, ubba, añɓe makko mbaɗi no doole mumen potno ngam rende yanane makko nde. Ɓe ndegni haayre mawde, ɓe uddiri ɗum yanane nde, ɓe takki ɗum haa tiiɗi. Ɓe mbaɗi gardeji yo nden yanane nde, kono ɗum haɗani Yeesu wurtude e hakkunde maayɓe. Ko gonga ñande ñalawma tataɓijo o, jomiraɗo Yeesu wurti. O feeñani almuɓe makko. Caggal ɗum o feeñani ko ɓuri 500 neɗɗo laawol gotol. Ɓen yimɓe jiimbo, memimbo, ñamdi e makko caggal nde o wurti. O hollinoɓe gañanɗe makko e juuɗe e koyɗe wondude wuttule makko fof. Eyi, o wurti tigi, hono no wiruno ɗum ni. Allah wurtiniri Yeesu ko ngam hollirde aduna o fof e wonde jaɓi gollal Yeesu ngal dow feŋirde he no sadak timmuɗo cakkitiɗo momtowo bakkatuji ni. Maayde ko hunde mawde. Taaniraɓe men maayi, annabaɓe ɓene maayi, te kañumen fof nana nder janale mumen. Enenne ko en maayoɓe, kono jettoɗe godini Allah, sabu Yeesu almasihu fooli maayde. Ko ɗum kadi rokkimo bawde dandude ha abada ɓadortoɓe Allah inde makko ɓe, nde tawno ko gurɗo ñande fof ngam tornade ɗumen. Mbele annabi meeɗi maayde wurti, ɗum meeɗani wadde. Ko Yeesu almasihu goto fooli yanande, ombo wuuri hande. Ko ɗum waɗi minen gonɗinɓemo ɓe, min kulani maayde. So min maayi, min pay koto joomi amen ha abada. Eyi, Yeesu ko goto, o faydetake hay goɗɗo. Ala mbo foti aduna e laakara fof. Holi miijo mon e polgu makko maayde ngu. Tati, Yeesu safama dow asman. Holi miijo mon e ɗum. Caggal nde jomiraɗo Yeesu wurti, o feeñani almuɓe makko hakke balɗe 40. Caggal ɗum o serti e mumen, o safa, o jooɗoyi ñaamo Allah e nokku ɓurɗo teddude o. O holliri e wonde ko kanko ɓuri maleykaji e annabaɓe e yimɓe fof mawnude.
ko ɗum bindi ɗi kaalinde mbi Allah suutimbo haa o toowi rokkimo inde ɓurde inde fof, mbele e inde makko kanko Yeesu koppi fof ina ndicco dow asman, dow leydi e les leydi fof, kadi mbele ɗemɗe fof ina kirlito mbiya Yeesu almasihu ko jomiraɗo, Allah Baaba o teddine. Eyi, Yeesu ko gooto, o faydetake e hay gooto. Nayi, holi miiji mon e gartugol Yeesu e aduna he? Yeesu almasihu ma artu ko kanko haali ɗum, annabaaɓe ɓe kabri ɗum, maleykaji ɗi kaali ɗum, almuɓe Yeesu e gonga ɓe fof nana padi ɗum. Ma o artu o ƴetta yimɓe makko o naworo ɗumen dow asaman, ma o ñaawo aduna o e peewal, o laamo e dow leydi fof no futiri, ma o won laamɗo aduna, eyi ma o artu joni. Ma goto fof andu ko kanko woni laamɗo laamɓe, kalifa halifaaɓe. O mona ara te an ma daro e yeeso makko kanko ñaawowo mawɗo o. Nyande kuccindirɗa e makko ma o namne, holi ko wonno miiju ma e am? Nden noon holi ko jabotoɗambo? Sa wi cikkannomi tan ko a annabi no annabaɓe ɓe fof ni, ma o namne ko waɗi a gonɗinanimo e gonga. Caggal ɗum o liɓma sabu a gonɗinani ko o haali e hoore makko e ko annabaɓe ɓe kalno e makko, manam ko kanko woni ɓi Allah gummiɗo dow asman, ko kanko woni dandowo, goɗɗo ala. Holi gartowo ngam laamade? Ko Ibrahima, Dawuda walla annabi goɗɗo? Ala, ko jomiraɗo Yeesu artata. Ko kanko wonata ñaawowo. Allah holliri ɗum nde wurtinimo e hakkunde mayɓe nde. Ombona ara ombo wondi e kaddi bawɗe e darja. Yitere kala ma yimbo, hofuru fof ma diccinombo, ɗemgal fof ma haal wiya Yeesu almasihu ko jomiraɗo. Joyi, holi miijo mon e ko o yiɗi mbaɗon ko? Jomiraɗo Yeesu wi, dendangal tampuɓe rondade dongle tedduɗe, ngare e am mi rokka on foftere. Ɗale jimandi am fawo e dow mon, goppon mi jangina on, ngati mboɗo ɗaati, mboɗo yankini, kadi ma on taw hen foftere pittali mon. Hay hande ombona nodda on. Nde o nodduno almuɓe adiɓe ɓe goppu kala ko ɓe mbaɗatno, ɓe ndewi e makko. Ɓe goppi galleji mabɓe, bandiraɓe mabɓe e golle mabɓe fof. Ko ɗum Yeesu yiɗi mbaɗon. Ɗum firtani noon ya woppu galle ma e golle ma fof ndewa e Yeesu. Ɗum firti ko ya rokku Yeesu gurdam ma fof no fotiri, dokkamo nokku ɓernde ma ɓurɗo fayodinde. O yiɗi ko koloɗambo, gonɗinambo, jaɓa ko kanko woni dandowo ma e kalifa ma. Ko an fof o yiɗi, ɓernde ma, hakkille ma, ɓandu ma, ruhu ma. So tawi ko kanko woni mbo wi o woni o, kala ko yiɗi ina haani. Hono no mbirunɗen ɗum ni, Yeesu ko gooto, o faydetake e hay gooto. Ko o gooto e jibinede makko, e sifa makko, e waaju makko, e golle makko, e inɗe makko, e tampere makko, e maayde makko, e gurtugol makko, e cafagol makko, e gartugol makko, e bawɗe makko waylude ɓernde bani Adama en. Ombo wuuri hande, ombono wondi e gonɗinɓe mo ɓe. Joni o arta. Ala mbo o foti e aduna he walla dow asman. Ko ɗum waɗi mo jogade bawɗe wonde lamɗo e jomiraɗo e gurdam ma. An keɗiɗo hande, jomiraɗo Yeesu ina yiɗi wonde dandowo ma e joome. Ko ɗum waɗi mo mayde e dow feŋirde he. Caggal ɗum o wurti. Omo jogii bawɗe mumtude bakkutuji ma fof. O rokkuma wawde jokkodirde e Allah ha abada. Omo wawi rokkudemo gurdam kesam. O laabna ɓernde ma, o hesɗitinma e bawɗe ruhu ceniɗo o. Kono noon ko ma mbaɗa ɗamawu ma fof e makko e sadak mbo waɗi o. Koni ko ɗum hawni, sabu yimɓe hewɓe ina cifo geɗe moƴƴe e Yeesu, kono ɓe meeɗani jabde ko Yeesu woni dandowo mabɓe, woni joom mabɓe. Gonɗinde e wonde Yeesu ko annabi tan yonani. Aɗa foti jabde ko kanko woni jomiraɗo. Gonɗina kadi nde o maayi nde o yoɓanimo ñamande bakkutuji ma. Enen bani Adama en fof, caɗele men ko gotum ko bakkat. Allah rokki en safara caɗele men, eɗen poti jabde ɗum. So tawi a sellani, a yehi to docteur, rokkima lekki, a hoti galle mon a salima yarde lekki ki, mbele ma sellu? Ala, saɗa yiɗi sellude, ale sago jara lekki ki
hono no mbiireɗaa ni lekki Allah ko Yeesu almasihu e ƴiiƴam ɗam o rufi dow feŋirde ɗam. Joni noon holi ko heddi? Ina waawi wooda naamniɗo wi'a, holi no mbaawiratmi yarde kii lekki bakkat ki Allah rokkimi? Jaabuwol ngol tiiɗaani. Aɗa foti andude ka bakkudinowo golle ma moƴƴi fof mbayi kono comcol tunwungol ni, te a jogaaki feere dandude hoore ma e ñaawoode Allah fewnde aroore nde. Wadde noon gonɗin tan e nder ɓernde ma e wonde joomiraaɗo Yeesu almasihu gaddanimama kuugal bakkatuuji ma. Yeesu almasihu timmini kala ko peewal Allah ngal naamni. So tawi a gonɗini e wonde Yeesu ma yiri ko dandudema, caggal ɗum wurti, ma Allah yaafe bakkatuuji ma fof, nangir ma peewɗo, waɗa ruuhu ceniiɗo o e ɓernde ma, rokkuma waawde jokkondirde e mum ha abada. Jettoɗe godani Allah, hande aɗa waawi wonde peewɗo e yeeso makko so tawi aɗa gonɗini. An keɗiɗo hande, mbela a ƴetti lekki Allah mbawki dandudema e musiba bakkat e jeygol ngol ñifata ha abada ki. Kala caliɗo kin lekki Allah hono ƴiƴam ɗam Yeesu almasihu rufiɗam, yo jomum andu lekki godki mbawki mumtude bakkatuuji mum woodani. Lekki godki woodani. Allah jogaaki feere wonde ngam weldidde e bakkudinoɓe ɓe, watta ɗumen fewɓe e yeeso mum. Laawol gongol faade to Allah woodani. Heɗo no moƴƴi ko bindi ceniɗi ɗi kaali ko faati e laawol pewal ngol Allah lelni, mbele neɗɗo ina waawa wonde pewɗo e yeeso Allah ha abada. Bindi ɗi mbi, hay gooto nangirtaake pewɗo e yeeso Allah sababunde golle sariya o. Kono joni e luuteede sariya o, peewal Allah ngal sariya o e annabaaɓe ɓe cettingal feññinaama. Peewal Allah keɓirtengal hoolaare faade e Yeesu almasihu ngam dendangal gonɗinɓe ngal. Ngati alaa ko yimɓe certi, yimɓe fof mbakkudini te konjima teddungal Allah. Kono Allah nangiriɓe fewɓe moƴƴere mum, nangiriɓe fewɓe Yeesu almasihu cottuɗoɓe e bakkat o. Ko on Allah fodani wonde sadak ngam yaafuye bakkatuuji yimɓe e wonande gonɗinɓe ƴiiƴam makko ɓe. Ko noon Allah holliri peewal mum, sabu fawaano kuugal e bakkatuuji baɗanoɗi saanga muñal mum. O waɗiri noon ko ngam feññinde joni peewal makko, mbele ombo tabitina ko peewɗo, kadi kala gonɗinɗo Yeesu o nangira ɗum peewɗo. Nden noon holi fof dalilu wasu mbo neɗɗo heddori? Hay gooto. Mbele saabi ɗum ko rende sariya o? Ala, saabi ɗum tan ko hoolaare. Nden noon Allah dandiri on ko moƴƴere mum, rewni ɗum e hoolaare mon. Ɗum yowitaaki e golle mon, yowiti ko e dokke Allah. Dandore mon wona jobdi golle mon, mbele hay gooto ina waasa farnade hen. Sa qirlitima e hunuko ma ko Yeesu woni jomiraɗo, te a gonɗini e ɓernde ma Allah wurtinimo e hakkude mayɓe, a dandete. Ngati gonɗinde e ɓernde mum yumtata ko peewal, te qirlitade e hunuko mum yumtata ko dandore. Ngati kala ewniɗo inde jomiraɗo o dandete. An keɗiɗo, mbele a noddi inde jomiraɗo Yeesu almasihu, mbele a heɓi dokkal Allah dandore ngal, walla mbele ha joni gonɗa ko e etade dandirde hoore ma golle ma moƴƴe? Wi Allah ka bakkudinowo te a woofi sariya mum ceniɗo o. Wimo aɗa andi aɗa handi e ñawirede jeygol. Caggal ɗum jettamo sabu o neli e ma dandowo mo meeɗani bakkudinde cuɓiɗo leptanadema. An keɗiɗo, aɗa foti rewde e laawol peewal ngol Allah lelningol. Bandiraɓe heeɗiɓe, on jarama sabu keɗugol mon, te amen jetta on e ko gonduɗon e amen e jewte amen temedere laawol peewal ɗe min mbaɗi e haala Allah he. Yo moƴƴere Allah won e mon, te kala ko mbawɗon heɗade hen wonana on barke e ngurdam mon. On jarama, min mbaynorto on ko ɗum ɗo ko woni e haala Allah he. Faade e joom bawɗe rende on e kala jomu e darnude on e yeeso darje mum, taw on ngala ella oɗon cumba o. Faade e Allah bajjo dandirowo en Yeesu almasihu, jomumen o, teddungal, mangu, sembe e laamu ngodanimo gila awlan hande e ha abada. Amina.